hoccito to, ɗa hoccito. Ene leemu ne lutti ɗum haa jooni. On anndi nene o leemu ne fayda ko si ndiyan ɗan saaƴi e welitay. Yare woote mo waɗi. Ƴette njano ɓen. Si ndiyan ɗan saaƴi ɗe welitay. Nini hare no weli no yaro. Anndi goy. Aynole kadi ñanɗunde no hella telen. Nden mi ronku ittude. Nene yo. Naam. Hannde bappan no yewtila yewtere. Ɓe yewtilan hannde yewtere, hannde ɓe yewtan tigi, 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 tigi. Parce que ko ɓe yewtilan ɗon kon, pellet mi sabanooki bappa yewtelan ɗum ɗon. Mais ɓay woni, ɓe yewtilan on histoire ɗon. Si naano accidugol on e golle no waali e hogo ngon fof, ko ɗo mi ƴettani décision, mi yaltira mone, mi yalta, mi yaha aventure, mi ɗaɓɓoya, ɓe annda, mi yila waawi ɗaɓɓude, mi heɓa, mi arta kadi, ɓe yiya mi heɓi. Astafurlaay, a yaltirta ɗo mone, hay e honɗum tigi de, a yaltirta ɗo mone. Woni few. E ko honɗum bappa ma wi'uma? Ɗum non acce wona hakkunde amen nene. Ɗum non ɓe jaaraama. Ko min heɓuma. Haalanan ko honɗum bappa ma wi'uma. No gasa ɓay ɗen ɗo. Pellet ɓe yewta e on kadi ɓe yewta on. Acce ɗum ɗon hara na min nani ɗum hara kamɓe. Hara ɗum ka hunduko maɓɓe iwi nani ɗum hara na min filliti ko ɓe maaki ɗon. Min bappa ma goy, himo anndi ko hombo woni lammi. O suusataa la yewtude haalaaji gonno toon. Sa hi'ii noon mi lanndike ma. Ko si a haalaniino lan mi ñawndante ɗum ɗon. Mi anndina mo ɗo o hiɗon fota ɗo tekka geɓal ko makko kon no ka makko. Geɓal ko maa kon no ka maa. On hawta hannde, on hawta janngo. Ko kanko e neene gooto makko on hawti. Neene naatu en. A wowlantaa la? Wallay ɓe yewtay on, miɗo anndi. Awa gasi. Accee ɗum no ɓe yewta on kamɓe. Ah, yo ɓe. Mais ɓe jaaraama, mi weltanike ɓe. Kono si Allah jaɓi hikka. A wattanay kaabaaje ɗe leydi moƴƴa, si naa ɗum hene ndun aray tun, ɗe fof majje ɗe waalo. Nene yo. Naam. Nene. Naam. Ko haldunoɗen kon. En waɗuno wondema, si remi ɗo haa setto ngo woɗɗike kaaba to wini to wiri ɗo ni, en jani rentaade. En waɗuno on acce mi yaha kono hay tun mi yaha ɗaɓɓo. En anndi ɗo jooni neeɓata hara situation o lanni compliqué men, parce que mi towi e duuɓi, goreeɓe am fof yehino, hannde en hiwo, en hiwo, miɗo fewnude piiji ɗin fof, kono no metti sifaade. Jooni mi faala, hikka e ngal ɗo hara on firtaali few, newno mi yaha few. Acca mi yaha mi ɗaɓɓoya. Mi yaha ko naata. Mi anndi Labe ka men ɗo, hiɗen gaade meɗen anndi no wonira. Donc, haray ko ɗum ɗon. Tori. Aw, ɓa a inni ko ɗum ɓuran ma. Alaa ko mi waawi, kono noon sa lanndino, hara nun ko sago an on mara ko faale an on waɗaynoɗa. Ko woneten kon ɗo, en ɗiɗo kala, no ɓurani lan ko yaata kon baaba. Ka saare mi annda on no toon woniri. Haray ko ɗaɓɓere. On anndi no wonirɗen ɗo ni tan, tawi ɗen ɗo hitaande kala haray ko ni wonɗen, en alaa e ɓeydaade. Mais si laatike woni mi yehi ka saare no gasa arkise on ɓeydo, si feere nde yaaji, tampere nden ɗuytano en enen kadi. Parce que ɗon suti onon tigi. Min jooni mi faala hay kan yo newo. Awa baaba, alaa ko mi waawi. Haa tun a inni ko ɗum ɗo faalaɗaa ko yawgol ngol ɓuran ma. Alaa ko mi inna. Sinaa mi tarno ma Allah yalla lan ɗo fitino yarsike ma on. Yalla fondo e moƴƴere ko wonɗaa kon ɗaɓɓude. Allahumma amin. Okkora ma jawdi ko nafira deyol ma e gorol ma e musidal ma e toolodal ma. Allahumma amin. Baaba sa yehi yandi wota yeggitan anndita ko min tun woni gaay. Nene. Wota yeggitan mi jeejiiɓa baaba. Ko fii mo wallana. Anta ko fii ma aanini lan. Wona yo fesu. Accu. Sa yehi jooni haray min kadi miɗo ma fii. Ko fii an woni, ko fii mo wallana ɓuri. Tan fesu yande fii Allah e Nelaaɗo. Tan fesu nene, tan fesu. Si woni mi yehi, hara miɗo anndi ko gerete ko, miɗo anndi ko mi watta e ko mi accata. Donc, haray, wooday ko waɗi si Allah jaɓi. Enen kadi yo Allah sansiran en no moƴƴiri. Allahumma amina. Sinaa ɗum, si bappa kan jaɓuno depuis ko mi haalani ɓe, haray no naani fewndorde. Mais ɓay Allah waɗi ko noon ɓe faalira, problème alaa. Ko noon Allah ñaawiri. Mais Gasi, ko yiɗa waɗi o ko Allah. Yandi ɗo, yandi ɗo, ta yo waɗa sama kala kasaare, mi jeejima dogu baaba. Dogu kaññi an ɗen wota waɗo e sama kala kasaare. No mi andirma no yandi fii Allah no wonirɗa non gaɗe, newranaɗa non kadi yimɓe ɓen ɗon. Gasi. A nani? Ko ɗum haɗa mi faala. Yo Allah walan ɗon fende e moƴƴere nde wonɗa nden ɗaɓɓude. Allahumma. Allah moƴƴin laawol ngol. Amin. Torike ma Allah, si tawi tun ko mi woni nene maɗa, a tampata kala ka yarɗa. Allah hawrindinte e moƴƴere nde wonɗa nden ɗaɓɓude. Amin. Joni mi faala. Yo naatu, mi lanintino nde lowre ɗo. Mi naata, mi looto, mi moƴƴintina sakkan, janngo bimbi mi dawa. Accu mi walle ɗo ɗe. No naatu, naatu, mi lanitoto ɗum ɗo hannde. Ɓay Allah waɗi ko ɗum ɗo heddi. Mi lantike ɗum ɗo, suma mi yaha mi moƴƴintina bagage am, mi waɗa. Accite ɗon fof, taw memo fof sande kadi. Accite ɗon. Ah, miɗo yaade mi saggina kenen, nani? Yo mi sagginan e honɗum, yo waɗu wuse way koy ka, yo mi saggin futti ha. Waɗen futti on nan. A warani e ɓaali non ga nani? Net. Bon, ngara ngon mi faamaali o programme. Joni, anndi ko faamoto min ko depuis ka départ mi haalani on. Min ni on transport an o waawi hettoyaade o Conakry. Joni non en ari haa Mamoun ɗo, on fuɗɗike cippinde passager ɓe inno ono linsan alaa feƴƴude no naati ɗo no yaltide. Joni non anndi non min se waawaali feƴƴude Conakry, mi hewtoya Conakry, anndi mi waawata ma yoɓude paasi. Parce que mi alaa ka mi heɓa ɗin paasi ɗi mi yoɓay ma Mamoun ɗo. Paasi anndi hettoyke o Conakry. Ala ni cippinde passager ɓe. Nani ko min tato e diga. Joni non wonaa no ngaldirɗen. En ngalduno ko Conakry wonde yawde. Anndi min si mi cipporɗo de haray ɓaynaaka fenande anndi haray. Parce que alaa ko mi yoɓi, mi waawata ma yoɓugol haray. A accay ko yake. An tigiri a nani pont on linsan no heli. Joni noon déviation on kadi ɗum kadi alaa feƴƴude. Joni noon en nani ɓe wi'i ɗon on tan dans 3 jours alaa feƴƴude. Joni noon ko honno joni no wi'irta ɗon ko? Mite mi salaaki naɓugol ma. Joni noon ko haa Mamoun ɗo mi cippinde on mi yilto. Ok. Ɓe luttuɓe fof nanani lan onon ɗo tato taw on salono lan ɗum ɗon. Min salantaako ma, anndi min ko waɗi sino compliqué. Mi sikku sa cippini lan ɗo ara mi yoɓata ma waka. Makko de, parce que ka ƴettano ɗo men haalnano men ko ama mon ɗa, ɓe nano men linsan laawol ngol moƴƴa. Min ɗo min ko Conakry, mi jippotako Mamoun ɗo, mi alaa famille gooto ɗo. Ko an noon jooni anndi ko no so tawi yaade yaaka ma. Ko an anndi, mi wanta ɗo Mamoun ɗo. Min ko Labe woni ko an. Jooni noon ko honno waɗirɗen ɗo ma? Hontana ko Conakry laawol ngol moƴƴa ole. Jooni noon kono menen min geɗata ɗum ɗo. Min e ɓiɓɓe am ɓe no Conakry. Mi acca toon esiraaɓe am, mi acca toon moodi am. Kono min mi geɗata. A wallay lan mi hewtoya. Kono ɗon so jippike ɗo warra ɗum. Min mi silan voyage ude haa mi hewtoya sabu min e gooto min diskitata faami ka. Min ko haa Mamoun ɗo mi irtitata. A daara woni Mamoun ɗo kono gertata yoɓa lan feccere nde. A faami ka? Mi alaa woni, mi alaa. Ayi depuis mi sikko hewti. Ko hewɗen ndela ba o ñaamo, o cippi non fof sodoɗon ko ñaamon ka. Na kawtuɗo waccuɗo lan, o yino la ñaamoya. Anndi ko fiyo no waɗi mi ñaamaali. Parce que c'est pas parce que mi weelaaka de. Kono mi alaa ko mi ñaama woni. Ko ɗum faamata, maître. Accu an kadi. Ah, de mi alaa woni ko mi Min numa daar ɗo ko honno gerdata. Min naalma goɗɗum, daar ko honno gerdata. Taari nagge haa ka nder suudu. Feƴƴi, feƴƴi, feƴƴi. Tan. Mar. Ɗum ko mone nge nagge ne? Woni ɗi arirta ŋañati ŋañati haa ɗi ukko e nder guntuji. Ɗi ñaama mek. Jonna en kadi haa. Onon kadi miɗo mapani. Aha. Ok, jooni maître, merci, hein. Hey, hey, hey. Ari ɗo, hey, hey. Maître, merci. Paasi on. Feccere nden ko yewtuɗen kon ko ɗum jonnata lan. Na min na ɗo yoɓan ko iri Labe heɓi Conakry, ko feccere nden landi. Maître, kono min mi waawa ma yoɓirde paasi. En haldi ko sen iwi Labe ngewtoy Conakry, mi yaha mi yoɓa ma to paasi ma ɗum. Ko arrivé payé mi woni. Anndi a ɓura ɓe luttuɓe goo. Kono mi haalino ko arrivé payé mi woni. A ɓura ɓe luttuɓe goo. Accu. Feccere ndi, accu. Mi sikku a yii hay ka laawol mi ñaamaali ka. Kono mi waawata yoɓide ɗo mbuuɗu, mi alaa. Fus mi alaa kam mbuuɗu. Yeetike ma daaru, an a metti fii koy. Oh, mi mettaaki fii. Passager jo doit mettirde fii ni. Passager jo doit mettirde. Kono mi alaa hay fus, maître, hino, hino. Fus mi alaa. Onon bagage ji mon ɗin, ça fait Mais maître dari en ni passager jo doit kawde ni, maître jo men doit kawde ni ko. Fus mi alaa. Sa doit nunnude, a nuntay maître jo nuntay ma ko ɗan ɗo ko ama mo wadde ɗa men haalnayno men, men jaɓataano ɓaawo. Enen ɗon min ɗon min waawata wonde. Min waawata wonde. Fus mi joytaako, mi waawata wonde. Mi yewti Conakry nden moodi a yoɓan ma. Na ɗum mi fokkita. Jonno men dolle amen ɗen men yaha. Men mara fus, men mara fus ko men yaha. Men mara. Ɗum ɗo fop, ɗum ɗo fop, ɗum ɗo fop, wallahi billahi ko a waɗi ɗum. Oh, woni Kanko so jippanooki min men mi jippotanooka. So jippanooki mi jippotanooka min men. Joni men bagage amen on men ɗaɓɓa ko men yaha. Mi alaa noon kadi paasi fus. Fus mi alaa. Paasi ko mi yoɓata ma ko mi ƴetta e yaha Conakry. Ɓe sutti ko ɗum. Ɓe sutti ko ɗum. Ko ni tigi maître ɓe, ɓe sutti ɓe. Joni nela sa ko on. Ɓe sutti ko. Kadi bagage on ka, voilà. Merci. Eh, grande, nangande. Aya waɗi ɓe ya. Daro hande ya, anan zakita, ay, acita la. Ɓe kita. Ɓe kita. Mi faɗa ɗo, mi faɗa ɗo. Jon, jon nam. Woy. Mi anndaa ko honɗum waɗi. Haa ko honɗum waɗanimmi papa? E reedu an no hetta. Sa uddike lan, billahi sila, a yimo. Allah waɗanan jam ne. Allah waɗanan jam, mi torike ma Allah. Allah waɗanan jam. Ye. Sappo, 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 sappo. Jogo mo, jogo mo, jogo mo, jogo mo. Sappo. Jogo. Habbo taw yewten faamotire nga, kono wallinirɗa wano ɗo ka leydi. Habbo, habbo dogata boy. Dogata. Habbo non. Nango. Mi nangi. Joni memita. Kono wano habbo. Joni a memita la. Kono wano moy ɗon dari ɗo ɗon. Joni memita. Memita ina suuɗaade ɓaawa. Joni mema, si ko a gorko memita. Kono hakkunde mon e Allah waɗi. Joni memi, si ko a gorko mema. Joni memita. Joni mema, billahi. Acce fi Allah faamotira. Ko honɗum waɗi? Mi heɗi ma. Mi heɗi ma. Ari, dariɗo. Honɗum waɗi? Hano e ɗon fiya wano. Ari fiya wano. A fiya hakkunde yimɓe. Oh. O itti lan. A faami, ko Labe o itti lan, a faami. Min haaldi meɗen yawde Conakry, arrivé pays mi woni yawde. Min haaldi ɗum haa min fotti. Kanko ara ma, o hewta ma mum ɗo, o ina o kanko alaa feƴƴude ɗo. O jooni noon ko mi yoɓmo ɗo paasi makko. Minen mi alaa hay mbuuɗu kam mi woni. On waddi. An kan, on waddi. Min e ɓe. Min haaldu haa Conakry. Jooni noon min ari haa Mamou. Ɓe yettike lan linsan alaa feƴƴude. Déviation on ɓe wattude. Pont on helino, on fof on nanni ɗum ɗon ka. Menen si pont no heli, menen si pont no heli, ɗum ko haaju, ɗum ko haaju mon onon gouvernement. Minen marni programme ngol, ma mi acca ɗon. Heli pont, ko gouvernement. Mi ari mukkitike, mi annda o, mi anndaama. Ka ko fii no moƴƴira, ɓay mi tawi ɗon piiri. Fino ɗo wallindiri ka leydi. On acce fi Allah faamotire ka. Jooni noon ɓeya passager ɓe fof, min faamotiri. Ko woni chauffeur jon ka ko? Ko mi on chauffeur jon. Jooni noon ɓe lutti ɓe tato. Waɗi ɗo, mo waɗi ɗo haa ɓen ɗon dogii ɓe yoɓa lan paasi ɗi. Ɗo on, paasi makko ɗin. Paasi makko ɗin e paasi maɓɓe ɗin, ɗi timmay. Ma ɗum ɓe faaboto. Paasi oɗo ɗin ko jelu, ko honto ittuɗon mo? Ko honto ittuɗon? Kadi accu faamotire, ka. Defaali ñaami defata ye, mi yoɓanaali hoore am paasi, min mi waawa yoɓande goɗɗo ko paasi. Maître, ko honto ittuɗon o? Labe, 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 labe. Ɗo e Labe paasi ko jelu? 45 000. 45 000, ka. Joni c'est bon, mi yoɓa. Ɓe tato kala. Lan hooli mi, lan haaldi yaa memitaala. Ko ɓe tato kala. Min ni mi yoɓay ka. Ndaari ko segi. 45 000. 45 000 ka. Awa. Amin ko mo mi tawi ɗo on, ko on ɗon mi waawi yoɓande. Si mi tawno ɗo noon ka ɓe luttuɓe la waawi ɓe yoɓango. Mais mi ñaawata noon e ɓaawo ɓe mi yaali fii mum. Waata yoɓande mo mi yaali. Jooni noon memitan. Sina ko waɗɗa ko. Jooni si ko a gorko memitan, billahi. Sele ɗon. A memitan. O, sikkuɗa chauffeur ɓe ɓen fof ko gooto. Habbo tun. Min ko mi sabbi ko a memitaala. A, de yo memitan noon jooni. Ay, ni, min ko min nema sukola min ko. Faami. Jooni, gooto sella. ga. Neema o tun jooni o waalo ɗo o maaya. Haray ko hombo heɓi problème wonaa an. Ko an heɓi problème on ka. Kono mo metti sekko ko darori ɗo ni ɗum angal. Accu mo, accu mo non. Accu mo. Jooni mem. Jooni o memi tan. Si fuusal ma worne. Ayi, ko ɗo koy waɗi, ay min fof fima ɗo ha mi. Jooni a memi tayno la. Maître, huɓɓine oto mo ngon yaw. Si am nani. Onon jaɓe fi am. Ay jaka oɗo gay ko mi o. Min accident ɗo ko mi ya. Ari fi Allah ko. Maître, onon seeɗa ɗon nani huɓɓino. Ko sabu ma ko ñaji o. Kaɗa anndi ɗo bo. Bandirawo, mi weltanike ma. Yo Allah yaɓu ko ɓuri moƴƴude. Mi weltanike ma buy. Albarka. Yo Allah yoɓe ko ɓuri e moƴƴude. Konto noon ɗa yaade ɗo? Min, Mamoun ɗo. Mi anndaa ɗo hay gooto. Min na Mamoun mi arno. Ko Conakry mon no yawde. Ndaari, ndaari si Allah. O addi la man o jibini la. Konku doleke ma mbeɗe penga bouton je ɗe. Anndaa ɗo hay gooto. Min mi anndaa ɗo hay gooto. Alaa ɗo kay goreejo hay gooto. Min Mamoun ɗo hay gooto min mi anndaa. Jooni ko Cissé. Conakry mon no mi yawde o addi lan o jibini lan ɗo. Kono satti de jooni, jooni ndaar no gerda, hein? Jooni habbo mi ndaara bete est-ce que vraiment nokka ma ɗo. Ndaara. Sa yiyay bete mo annduɗa yaade. Jooni jaɓo o 40 000 ɗo. Ɗa ɗum noon transport. Albarka boy. O wonanta jaɓu gere de ɗi laawi anani ka ɗum moƴƴa. Merci. Jooma galle ɗen ɗo no ga. Ɓe jooɗi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama. Ikiral. Ɓe jam. Lala to. Jam to. Ah, oɓe. Iɓe jam. Ah, kodi jam. Ɓe explique nan ɗo. Musidɓe am ɓe Labe no hoɗiri wo takko ka jamiu ɗo. Ɓe explique noon, ɓe explique noon tan no nande ka nder cour mon ɗo. Min mi hewtu mi lanndo so woni ko ɗo. Baba, mi anndaa fii ɓen ɗo hella ɗo di. Ɓe Labe alaa mawbo amen ɗo. On anndaa nokku ɓe Labe ka hoɗi ɗo? Ɗo a taki poro. Hella ley ga on ɓeyɗon lanndoraade ley ga on nani. Toon fof mi lanndike fayde. Ah, ɓeyde ƴawde dow ga o. Kono ɗo mawbo ɗo mi anndaa fii ɓe Labe ko hoɗi ɗo. Neeɓi ɗo moƴƴa noon kono mi anndaa ɓe Labe ko woni mawbo ɗo. Mi neeɓi ɗo moƴƴa noon. Ok, awa. Ɓeyde ɗaɓɓitiroyde dow ga kadi awa. Ok, awa. Yo Allah hollu en ɓe jam. Awa, Allahumma amin. Jooni mi wayntike. Awa, on jaaraama nani. Awa, jooni. Mi yawde dow ga kadi mi ndaara. Awa, on jaaraama. Yo Allah hollu en ɓe nani. Awa, on jaaraama. Awa. An ka si mi yo yaali ɓe. Mi aroya jooni. Awa. Si Allah jaɓi. On jaaraama. Allah yo yiyoy. Allahumma amin. Yo, on jaaraama, no? Awa. Hari suka taw. Tode bonni la hakkille taw. Taw to yoni. Kon kon. Oui, oui, ko hombo? On jaaraama, Lewi. On jaaraama. Kono alaa ga? Alaa ga. Jam. En ɗo sona jam, wonu ga? Ɓen ngu. Eyi. Wonu ga, naatu. Acce mo wona ɗo. Wonu ga, naatu ga. No ɗo, acce ɗum wona ɗo. Aw, na laatu. Jam tun. En ɗo sona jam. Na alaa ga? Eyi. Famille on fof noy jam? Ɗi jam tun. Aw. Rewtuɓe ɗo ka mon ɗo. Aw. Eyi, min ko Labe woni ka amen. Donc, jooni noon, hari miɗo fokkituno Conakry. Mi ari haa Mamou ɗo, mi humpiti wondema laawol ngol alaa feƴƴude, Linsan pont on no ɗumanni, donc no baara. Jooni noon, mi cippike ɗo ko Mamou ɗo, mi anndaa ɗo hay gooto, parce que programme an on hari na hay ɗo, hari ko yahgol Conakry direct. Jooni noon, chauffeur jo min ardi haa Mamou ɗo, inni kanko o waawataa feƴƴude ɗo, ko han ɗo o ari. O waawataa feƴƴude ɗo, laawol ngol no baara, hantuma laawol ngol débloqué o. Donc jooni noon mi nani nouvelle laawol ngol siwa débloqué taw, parce que pont on ɓe siwa gaynde wattugol mo. Jooni noon mi ɗaɓɓi ɗo kam mi wona haa mi heɓaali taw. Mi faala so tawi woni ɗumannotaako, wonata ella. Accon fii Allah e Nelaaɗo, mi wona ka mon ɗo, mi waala ɗo beru balɗe mi wonta Mamou ɗen. Hay so ka terrasse on ɗo mi waala, han si mi fokkiti. On sumanti mi ɗumanno. Parce que ko bagage an on fof ni, ko min tun e kun saku ɗo, naa ko ɗuuɗi. Yandi fii Allah. Ah, mi salanaaki ma ko wowluɗaa kon. Kono ay min kadi ko nder kun chambre ngotun ɗo min. Moodi an alaa ɗo, ko min tun won ɗo. Ii, naa ka nder chambre ton ngo, min sago an ara so on jaɓi, ara mi wonay ka terrasse ɗo. So on jaɓi, say wonata ella, hara ka terrasse ɗo mi wonata. Mi waawataa ma salanaade ko haalɗaa kon, kono anndi min kay ko e logement mi woni. Ay moodi an alaa ɗo, ko min tun woni e kun chambre on ɗo. Ay si naano e logement mi woni ɗo mi salotanoo ko few, so tawino no woodunoo ka woni hakkunde en e Allah mi accayno wona. Parce que min kay la mari banndiraaɓe, mi anndaa hannde ko honto ɓe woni. Ay ko kun chambre ngotun ɗo mi mari, moodi an alaa. A waawataa waalaade ko terrasse ɗo, hino ko e logement mi woni. Moodi an kadi jaɓataa ɗon, wota o iwa voyage o ara tawa miɗo werni ɗo gorko. O jaɓantaa lan ɗum ɗo. Ko a gorko a welaa wernude, moodi an alaa ɗo, mi wernira ma hon? Ndaaraale, so on jaɓiino, min mi naali ko fof ke wonen ka nder suudu, mais hay so ka escalier ji ɗo, awa min mi wonay. Ka mi jooɗi ɗon, ɗo waawi wonde ɗo. Kono ko taw bette, ko e nder galle mi woni, ɓay mi waawataa waalirde ni ka yaasi, ko fii ɗum ɗon. Banndiraawo, mi waawataa ma salanaade, mi waawataa ma wernude ɗo moodi an alaa ɗo, min kadi wonaa mi. Ko so tawino on ɗon ɗo bete ken no wonden ɗo en fof, mais a yii on ɗon alaa ɗo, ko logement mi woni, ko honno waawirta waalaade ka terrasse ɗo? Jooma galle ɗen tigi jaɓantaa lan ɗum ɗo. Ok, jooni. Awa, accee mi halfinoo sac on, haa mi trouva solution ko no mi gerrata. E banndiraawo, mi salantaako ma ɗum ɗon kadi. Mais mi jogantaako ma on saaku ɗo, problème yaltoya ɓaawo to. Ɓaa aɗa anndi yimɓe ɓen hannde, la plupart, sa waɗanii ɓe moƴƴere, ko seyo ɓe yoɓirte, ko bonki ɓe yoɓitirta ma. Mi salanaaki ma, kono yaafo lan e ngal ɗo. Ñande ma poroyɗaa la wo arlandoɗaa la, mi waɗante si miɗo waawi. Kono e ngal ɗo yaafo lan fii Allah. Awa, kore lan ndiyam mi yara si no woodi.